jooni min nodda en dow worso Woɗaaɓe. Woɗaaɓe leñol Gojanko en. Donc, jooni ɓe noddoyi baariki fu wari. To tunda baariki wari, tawi ɓe, yarani ɓe cuuta, ñaamani ɓe ñiiri. To kanum ko haani waɗana ɓe. Te, ngam kanjum min mbi menen ma kenan haani min ngaɗana ɓe ɗereeji. Ɗin ɗi kullum dow laawol woni ɓe, ɓe ngarta ɗereeji. Donc, ɗo jooni cinq communes woodi. Min mbaawata min ngaɗa ɗereeji jooni, kuma min ngaɗa transcription, fa min kokka neɗɗo ɗerewol. Mais parmi, e woodi commune ɗiɗum. Kanjum, c'est pas informatisé. Kanjum kenan, c'est dans l'immédiat. Jooni kul min ngaɗani ɗum ila commune Tamaya, e woodi commune Azzay. Kanjum jooni kul min ngaɗani ɓe transcription ɗereeji sur place, ɗum hokka ɓe ɗereeji maɓɓe, kuma sur place, ɗum yaha ɓe ngaɗa carte d'identité maɓɓe. Wakkati gootum. Ko noon no kaaɗo wi sha yanzu, biya yanzu. A faami ko? Mais ɗum toon les communes là, tunda ça, c'est un réseau informatisé. Kanjum kenan sai min njahi, min ngaɗi transcription, comme taaroore kullum no waɗa e balɗe 5, min ngaɗa transcription, comme min ñaaroya, min ngartirana ɓe. Maintenant, on va instruire la police. Kul ɓe njahi, ɗum waɗana ɓe carte kewta. Tunda komi c'est déjà pris en charge par les organisateurs. Jooni ayi, jooni min ngari. Jooni ni konko min ngoni, min ƴaɓɓake ni 250 actes. Déclaration. 250 déclaration, min ƴaɓɓake ɗon jooni. I, min tammo ni kiila min keɓay 500, 600, 700 ko 800. Fu min keɓay ɗum kul Allah ɓuɗi. Ɓe ngala ɗereeji. Ɓe ngala ɗereeji. Du andi ko nder leñaaku meɗen matsala ɗereeji ngoodi. Kul a yahi baariki, sa a tokkinaama laawol, laawol. Nden keɓa ɗerewol. Goɗɗo haaɓa, dilla. Goɗɗo bo muña nanga torraago fa heɓa ɗerewol. Amman jooɗi, tunda Allah watti ɗum waɗi, ɗum wari fa e wuro. Min ɗalata ɓinngel, min ɗalata inniraajo, min ɗalata gorko, min ɗalata ndottiijo. Mon mo walaa ɗerewol fu min ngaɗanay ɗum. A yii koye ɓikkoy kon ko ngiyata ɗo? Kanko e fu sai min ngaɗani koye ɗereeji. E to andi leñaaku Woɗaaɓe, kawda e siya leñaaku Fulɓe. Woɗaaɓe hande kamɓe en andi ko nden en duniya dillayɓe tigu. Kul ɓe dilli tigu andi ɗi fu ɗereeji sai ɓe ngaɗi ɗi. To jooni ɗum Allah watti ɗum waddi ɗereeji haade maɓɓe. Ngam kanjum ngi'ata fe ɓe kowa ñaaroyi waɗane ɗerewol. Kenan toon to waɗana ɗerewol toon to ƴaawol nangi. Hana sa yahi baariki waɗi ɗerewol goɗɗo. Ila ɗon no nanga e laawol muɗum tan dilla dartiiru muɗum.